Hara ɗum na min woni neene. Hara ɗum na min heɓuno ma. Hara na min heɓuno ma. Mi haalanteno ko a yekkitata haa maaya. Neene. Ah, to tuka. Neene. Na min woni neene ma. Neene. Ɗaɓɓu neene. Neene. No wona woniri wo. Si ndiyan gayni yiɓude nokkotaako. E ɗum ɗo faayere mi waɗi. Faayere mi yewtuma, mi yewtitima. On tumaari mi yewtuma mi aane. Hari mi alaa nande. A wono lampa o. Hari mi on suma mi anndaa o joosinaa karamo. Wono nokku o yahaali. Kono hari mi alaa. Kono netori ko netori. Ila ñande o teppi ɗo mi yii mo gite an ɗiɗi. Mi wiye o mi faalaako ya jombo o. Kono on suma hiɗa waɗimmi wa ko haykata kon ka wurgo. Mi jaɓi, mi weltori. Ko faanoto. Mi jaɓi. Aranal an ngal no jombuɗo. Anndaa fii dewgal hari. Si a jombuno Rabiatu. Hakkunde Allah min naali goɗɗum kono. Kono a sonjotaano, a tampataano. Neene. Jooni noon ɓaa ɗum. Neene, fii Allah. O murtini mbuuɗi ma fof. Fii Allah, yaafe. O bloki piiji ma ɗi fof. Neene. Eh? Fii Allah. O détourni ma ba jooni mbuuɗi a, immo hoore am. Neene. Immo hoore ma. Neene. Immo hoore am. Neene, so walla Allah, gonga wallata la. Serifo accu. Neene, fii Allah. Ko fii ono mi yewtu ma saɗira. Neene, mi tuubani Allah, mi tuubani on, accane la. Mi haalni on ko faayere wattata aduna fof delawuri. Fii Allah, neene, yaafe. Awa, immo. Yaafe, yandi. Immo to. Mi jaɓi. Immo jooɗo. Mi wattata, mi wattata ɗum ɗo, neene. Ko faayere. Serifo. Naam, neene. Ko fii ono mi yewti ma hannde o a nana. Fii Allah yaafe. Neene. Ko faayere, neene. Min kadi si mi annduno waayno ni, ɗum anndatanoo ko few. Ay jooɗi hannde. Kono ɓaa mi woowa jombude, fii Allah yaafe, neene. Ko min layɓata. Muññane Allah, muññan ɗon la. Ko min. Nani. Féticheji ma ɗin. Ko min humpayno. La ilaha illallah. Mi haali haa mi ronki. Anndi yimɓe ɓe si wolanii la, mi sikka hara ɓe faala men tun waddindirde. Yimɓe buy hari wolanii la, kono mi sikka ko fii waddindirgol men tun, neene. Hari mi anndaali, kono ɓaa mi yiiri gite hannde, mi anndi. Hannde kadi, si fodde lan jombude, on hikkanto la yeeso. So wii ɗo moƴƴa, mi yahata few. Hay si moƴƴa, so on inni no moƴƴi, mi wakkiloto. Neene ƴakkata ko haa ɗi tuttana ɓiɗɗo. Laaɓanii lan poy. Awa lanni. Laaɓanii lan poy. Ko fof non. On accanii lan non. Acci, annu mi watta. Jooni non mayki sankaraaɓe en. Mi watta ɗum ɗo. Neene, fii Allah. Min mi wata. May jeejemo. Hari mi haalanii Rabiatu. Mi haalanii miñan an. Fof mi yewti haa ɓe jaɓi, mi weltori. Mi ara ɗo haalana lan cooli e caale. Mi wata min mi hese hannde kadi. Yawtugol miñan an, min na jooɗi kadi ko ni e ni. Jooni neene. Ma mi fewta kadi Rabiatu. Mummunte Allah o, mi inna mo kadi ko ni e ni. Neene, sey yeyi, min tigi mi haalanay ɓe ko min salanino on, na onon salino. Hersa kam fof ko min rondoto. Fii Allah, may ɗo tolla. Min tigi mi haalanay kaawa, mi haalanaraaɓe ko min salino, on ƴettino ko min salino. Mi torooɓe yaafuye, fii Allah. Jooni noon a alaa mbuuɗi. Yo kala raaɓi. Allah waɗi la darnde ndu. Jooni noon a alaa mbuuɗi. Ko honno waɗata? Heɓitoto, heɓitoto, heɓitoto. Ɓaa on tiyar no udditunoo magasin o, woy. Ko ɗum ɗo. A ɗaɓɓu ɗin ɗo. Min sako hara e sey yahay. Hara mi yewtiino e Rabiatu, mi gayni. On tuma noon, ƴetten goro on ko heñaña mayno. Min ɗo ko fii yo mi tuuba me taw, neene. Mi tuubana kaawa. Min sako an e yaa huma dewgal ngal arta. Ella, ala no faalira ɗo, o waɗiren non. No watte. E yayande? A feeti fii Rabiatu. Rabiatu to de no foti. Neene, mi ninsi. Mi ninsi jaka na ngari jombete. Eyo. Na formu jombete. Awa gasile. Ninsi neene. Gasi. Wallahi. Neene may ngande. Huma dewgal hande. E Rabi. Acca hakke ko jaw wona tana. E hande kam mi wonɗo. Mi hersima ɓaynani. Mi hersima moƴƴa non. Mi bonnima bonnere tiiɗnde. nananaali neena. Mi ukki e aduna. Haa mi yiidi e aduna on non jooni. Mi ninsi. Mi ninsi. Ko addi lan ɗo hannde, ko toragol ma mi jeeji. Waɗa fii Allah. Sabu ko wonnen famille ko. Yaafoɗaa fii Allah. Yaafanoɗaa lan sabu Allah. Ko mi waɗu maa ko. Accaa fahin mi jomba ma dewgal sunna e farilla. Ko ɗum non mi faala. Yandi non fii Allah. Lan no wela muññaade. Awa koto Sirif. Mi nanii ko wiiɗaa kon. Min problème alaa. Min haa jooni la woni ko mi wonnoo ɗo. A accanii la? Billahi mi accanii ma. Min problème alaa e. Alhamdulillah. E hiɗa wakkili, hiɗa jaɓi yo mi jombe dewgal sunna e farilla? Min la wakkili. Hara seytaane wo alaa, ɓa hari mi accii ma ɗo mi jomboyi goɗɗo goo. Min mi seytinaa fii ɗum. Min amin mi yeggitiino ko waɗi. E Raabi. A Raabi, si min ni ma mi weltaaki. Hara en feni ɓaatungo goɗɗo welti, woynata haɓɓee la. Ko ɗum non kono mi weltike. Moƴƴa non. Fahin miɗo ɓeydi toragol ma yaafuya, nani? Ɗo non min sago am mariage on ɓaatun Allah waɗi a wi'a firtaali. Sago am ko e waɗuki san. E mi faalte ma landaade. Kono faaliraɗaa e warru mariage o? No wi'irɗaa wo ko non mi waɗirta. Aw, wonaali, mi nanii ko haalɗaa kon. Kono min mariage ɗuɗɗirte o welataa lan. Min sago am ko simple, yahugol tiggaare tun. Min ko ɗum ɗon welata. A yiɗaa mariage birdi birdi on kam mbuuɗi financete. An sago maa ko e waɗu simple, fawa tiggaare ko ma dewgal. Min ko ɗum welata. A accata invité en artiste. Habib Fata ko en no ɗo e jee en e waaɓe non e waaɓe non e Sayfulla en fof. Ɓe ara fije ko mariage. Min ɗum ɗon welataa lan. Artiste en girde girde min ɗum ɗon welataa lan. Sago am ko wunjinooɓe lan ɗum an ñande mariage an on. Ma dartinooɓe lan min ɗum welataa. Ma artiste girde girde ɗum ɗon welataa lan. Ko mbuuɗi boni. Ɗum ko bonnere mbuuɗi no ngaddugol yimooɓe ma addugol amooɓe. Ɗum fof ko bonnere mbuuɗi. Ah, mi fuɗɗike yiide ko neena wonnoo la yewtude ko, mi jaɓaali. Mi wi ko rewɓe saare ɓen, finuɓe ɓen. Min waɗi mariage hingiri hingiri, mi anndaa ko min ɓe million ɓe finance. Yalti zéro. An hannde ɗa wiide lan sago maa ko fawgol tiggaare huma dewgal. Si e waɗa ara ko bayana. Ella ala. Nani mi jaɓi, mi weltike, mi weltori. Nani? Min ko e gooto si Allah jaɓi. Kawa no nder ga? O way ɓe yaari ka juulirde duuba. Ella ala. Jooni. Nden mi ara e kiikiiɗe men yiide. Aynaaɓe mi luttiiɓe na? Naatu nokka ñiiri ka. E ɗo hawri mi ñaama tun mi ari. Anndi min mi ñaama e moƴƴa, mi accata mi weele. Vraiment merci nan. Weltike buy. Awa jaaraama, hara mi ɗoytaali. Awa, awa.